Onon woni deyol makko. Si mi warii mo jooni e fii ɗum, mi haɗɗii mo, mi pii, mi haɗii mo ñaamugol, mi pii, yo maayorii ɗon. O wiya ton ko o wari ɓiɗɗo. A jonde ko yo jeejo. No mi accitiri mo ni, on nanngay la waɗon mi on. Jeejotaako. Garanay. Ko enen ga muññondir. Kono so o bonnoyi nokkeeli goono ton. So o bonnoyi nokkeeli goono ton. Ɓe lanndotaako on ka soni, ɓe jogoto on ɓe naɓa. Ɓe waawataa waɗeede wiyo. Hey, hey, so yimɓe mi yi'e lannduɓe ɗon ɗiɗi, onon si ko onon on gerɗi e o ko gerɗon, on hirsay. Wiya, oy, on wiya waro. A ɓanni o jaɓi. Ɓanni mo, o jaɓay. Ɓanno o jaɓi. O jaɓi ko o jaɓata ko. O yehi o janngoyi haa no. E jam e kisiyee mon, men salmini on banndiraaɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray ko ɗum ɗo fewndi fewndo ɗo e leydi Fuuta Jaloo ndin. Haray meɗen caleere kadi meɗen yi'ude caɗeele muraadu moƴƴuru. Haray dammi rimaaɗi hikka hoore setto ɗin fof ɓikkoy koy no mayde. Banndiraaɓe, o yiile hara koy njanɗi muraadu moƴƴuru. Hein? Koy toowi moƴƴa non, kono koy maayirde men muraadu moƴƴuru. Haray ɗo tun ka mboɗo ɗo 11 no ɗo. E no woodi tati kadi ko men waɗanaali on ɗo tawaaɗi e ɓikko won ko mayde. Haray ɗum ɗo dey no jaali e jamaa on fow ga no naɓude caɗeele. Wonaa menen tun, wonaa kadi nawna yoodo o woni waɗde fes, wonaa manque de vaccin ji ɗi. E jamaa on anndaa ko honɗum tigi tigi woni warde ɓikkoy koy. E woɓɓe wi yo men dartu si tawi wonaa jaata koli on woni ka kulaaji, men soodi produit ji ɗum ɗon kadi meɗen pompude kulaaji ɗin, pompa dammi ɗin kadi ndaara. Haray dey kala humpitiiɓe fii ɗum ɗo, jamaa on no duwa wallindirde. Kala marɓe solution ji, e pehe moolanaaɗe ko wallitorte e fii ɗum ɗo, haray no tora ballal. Buy noon no wiide wo ko ndiyan ɗan ɗuuɗi kon hikka, ko ɗum woni warde ɓikkoy koy, parce que koy ɗo fof ko hoore setto woni ko koy rema, rima. Ɗo no 11 maayi ɗo, tawata tati wengaaka ɗo, woni 14 taw. Haray ko ɗum onon jooɗiiɓe ga ko rentagol, huuwondirgol e jamaa yaltuɓe ɓen, ko yowitii e ne'ugol ngol. Parce que wonaa ko weli fii. Caɗeele no e mum moƴa, feggandeeji moolanaaɗi no waɗa e mum. E hara noon kamɓe ɓe ronka woɓɓe ɓen hoolaade. E haray ko yo jamaa on wonu très, très vigilant. Yo ɓe anndu affaire fof no waɗa. Gooto ɗum nan on hiɗo mari goonga. Hey, hiɗo ñande ko. Jallo lo Pacifasta. Poɗɗe Bemma Jallo. Watti commentaire mi yi'a. Hay ɗo e aduna on e konduko ni. I koloje ko heɓani aka en. Ɗum wata won. Non, c'est pas l'eau qui fait ça. Non, woɓɓe no wiide wo ko ndiyan nan ɗuuɗi. Wo ndiyan nayi ka ari moƴƴa, wo ko ɗon wonde sombo makkoy. Haray vraiment men ronku faamude tigi tigi. Haray jamaa o yo jonindir pehe, enen kadi sincen mojoɓe. Ne'ooɓe ɓe yo sincu groupaaji sifa ɗi anndeeji ɗo tawa solution ji e pehe ɗaɓɓete. Seeden e mo be korun an beɗu an yor yimɓe fulɓe enen nde woni la'ifu haa feƴƴiti bantra. Kum be no jokki haaju mum. Wona hannde ko hanuno jom foɗo hara woni no saare molanaande. Hiɗen mo be no jogi koɗolum mum, no ɓanta kuɓeeje tawa gooto alaa ton. Mi hooti ka saare mi waɗay vidéo ɗo, mi laavay fulɓe Fuuta ɓe ŋayona, si Allah sala. Mo be e village o mum no sinca koɗolu waɗa cuuru, cuuɗi paani. Si tawno menen laamateeri jom fo fof ko ɗo min mahuno ɗe kuɓeeje amen. Haray no jom fo woni no saare molanaande. Ca'i molanaange. Yimɓe ɓen tabitay no koɗoloy koy waɗe tutirɗum leɗɗe. Tuta kafe, tuta kakao, tuta piiji ɗi fof ɓay fof moƴƴay ka men ga enen kadi. Ara village ji ɗin ko ne'itirɗum e tutirɗum, e gollirɗum. Sincen ca'e ɗen sous-préfecture ji men ni fof watten ca'e vraiment. Ah, enen fii men no yurminani. E on sinciri en, on en alaa waɗde huunde no yimɓe ɓen tabitira. Ɗo kadi Dumbuya wo laamike setta. Sogolooji ɗin fof kitay woni caawgol kadi. Doga. Caawa. Ɗaɓɓa tun ka yaaka yimɓe. No yurmi a. Fii men no yurmi. Haray ɗo ko hayni ɗon ɗo, ko ɗum fewndi fewndo ɗo menen tengo caleere. Wona noon menen tun jamaa on fof. Haray ko be'oy kadi rima koye hoore setto koy. E, woy koye yaarude ni 2 mois, 3 mois, gokko e 4 mois. Haray ko ɗum woni tilfaade fewndo ɗo. A yewayre no selli, no dari, no yahude, ino e jam. Haray vraiment yana maya. On to ko directeur sanitaire, subhanallah, ko on woni kamen. En ɗo ko hanno ko men ƴettu gooto direct na ɓe ka labtaani, ɓe examina fof, ɓe anndina men ko huunde kaari. Kono est-ce que ɗum no ka hôpital ji men? Ñawndooɓe dammi ɓen, Ara na simple vétérinaire. Tawa ko waɗooɓe examen ji annda ɗum ɗo ko nawnaare on. Est-ce que ɗum no woodi? Ñawnda ñaariji ɗin, bareeji ɗin, ñawnda kulle ɗen. Hay yimɓe ɓen du alaa ka ñawndeede. Allahumma amiin. Haray ko ɗum dey ko wattango ila huwondirgol e jamaa on, ko yowiti e senngo ne'ugol dammi on. Na'i on no moƴƴi, ɓay ɗum ɗon nawna mum on ko rare. E diyo beyi e baali, ɗum ɗo no re'o, tilfo muraadu moƴƴuru. Haray ko ɗum kala kadi ukkotooɗo e ɗum, ko duwa wo o heɓa kolce ko fanɗi wo o fuɗɗora 50. Rimayɗi, 50 min ni o. Ɗum ɗo si no rimeede buy, hay si maayay, avantage ji heɓoto. Kono noon si alaa ka rimeede moƴƴa, e ɗum ɗo ko yewotoo ɗum ni banndiraaɓe. Ɗum ɗo jukkinay goɗɗo ko yaawi sut sut. Haray ko ɗum men salmini on. Allah ɓeydu jam, on jaaraama.